سورة الملك مكية 30 آية 30 آية بسم الله الرحمن الرحيم وي سمورنا هذا سيد كيودنا هنا وياما سمورنا نندر القرآن ko aaji capantati e tafana joomum nyande yawmal qiyamati ne jaltin be jeengol nan wal janna dum woni tabarakallah ene hen kadi so may do wadama e qabri mum so malaikaaji di njuuri koyde de biya alana on do laawol sabu odo omo hewno julde omo jangami so malaikaaji njuuri hoore demngal ngal wi on ngala do laawol sabu hewno jangirde mi tabaraka o wi kayre deftere nde endi simore nde endi wiye mani atu haɗore lette Allah to tawreta noon ndi wiyete toon o wi suratul mulki kala janguɗo ɗum e nder jamma ene wayno o rewi Allah o jurnima e moƴƴere nela sallah sallam o wi mi yiɗi no kala julɗo tawni huñi tabaraka leydi ɗin woni tabaraka to wi senima mawni alladi on biyadihi ene pirlitagol mum almulku sulɗan almulku kurete laamu e hattan wa huwa kanko o ala kulli shay'in kala hunde yo hunde qadirun ko katan alladi on khalaqal mawta takko mayde wal hayata o tagi gurdam andi mayde o wi e gurdam koko taga o wi mayde mbaadi mu way kono jawdi ɗi ganduɗa mbandi gallaji kala ko wirti e kala ko hebi hendu mum mayat gurdam non taga e mbaadi puccu ndew caaju ngun jibrilu waddino ngun annabaɓe mbaddoto taabal puccu ngu koɗo gisɗe pay fof koye puccu ngu ɓuri mbabba yettaki mbam puccu kala ko wirti kala ko wurat kala ko yebbi wurat ngu ɗon puccu woni ngu samiri yo nanguno leydi mum weddi e ngaari kanŋe ha ngaari ndi huuni ɗum woni halaqal mawta kanko Allah woni takmo mayde wal hayata o tagi gurdam Allah wi waɗiri ni ko liyabluwakum ha o jarribo on e gurdam mon ayyukum hol fo e mon ahsanu ɓurɗo moƴƴude amalan golle o huwa al azizu kanko woni folɗo e laamu makko al ghafuru jaafotoɗo wonande tuɓɓo alladi on halaqa mo ganduɗa kañum woni takɓo asamawati asamanuji jeeɗiɗi ɗi baɗan ɗi ganduɗa ko ombodiraɗi yoga hen ene fawi e dow yoga woni hen asamanuji ɗi ko jeeɗiɗi a faami Allah baɗɗo noon o wiyete Allah jangguino asamanuji ɗi e asman gadiɗo ko bempeɗi ɗimmijo o ko kanŋe danejo tatiɓijo o ko jamɗe nayiɓijo o ko kire aywa joyiɓijo o ko haalis danejo jeegoɓijo o ko kanŋe jeeɗiɗiɓo ko kanŋe yaqut hakkude asman jeeɗiɓe e wirgalloji ko ladde to banggue annaraji o wi Allah wi ma tara ayyani fi khalqir rahmani ayyata ayyani a jogorani yiide fi khalqir rahmani e tago Allah e ko wana ɗum min tafawutin e daɗɗodiral e huude ɓurdirani ko Allah tagi ko ala fof ɓuri goɗɗum ɗum hay hunde fof foti kala jiiɗa juuɗe ɓurdiri ana won hen won hen ko sellani cooloji mbi kala de jiiɗa dosiɗi ɓurdi tan hen ñawdeni hen ene nande gonga noon ma anani o wi anani farji il basar ruttu darɗe ma fewde asaman hal tara bele ma yi e asaman min fudurini ceeki ƴeew bele ruttu darɗe ma e asaman bele ma yi ceekol ni hen eso waɗi peeji marji il basar ratti kadi ruttu darɗe karratayni laabi ɗiɗi ƴeewta sa waɗi noon yanqalib ilayka rutto fewde ma al basaru darɗe ɗe haasi an eɗe koy o huwa hasirun eɗe taƴi kala jiigol ga bonande Allah wi wala qad zayyanna wallahi min cudri as-samaa saman ad-dunya aduna o bi masabiha e koode min tagiri min cudri asman o ɗo koode wa ja'alnaha min baɗi koode ɗe
rujuman ko beddorɗe li shayadini waɗande seyɗiniji so tawi gujji nanɗe anani wa a'tadna lahum min pewdi min keblani masalan anani seyɗiniji ɗi adaba sairi lefte kuɓɓoje walilladina kafaru ene woodani ɓen yedduɓe bi rabbihim jowmumen ene woodi ɓe azabu jahannama lefte jeygol o bisa bosno almasir rutoɓe tawde ko jahannama ida ulqu fiha so tawi ɓe beddama e jahannama e sami'u laha ɓe nanana jahannama o shahiqan ko wiyete kaacari no babba haacirta ni ɓe nana jeygol ene haacirta wa hiya jeygol ngol tafur e ngol fasa takwadu e ngol ɗeɓata mayyasu e ngol ɗeɓa faltare e nder seekade min al gaysi sabu tikkane ene tikkani heefereɓe ngol tikkani heefereɓe ngol wona e hartade kullama ulqiya fiha kala nde wedda e jahannama he fawjun dental sa'alahum namdoɓe khasanatuha reenoɓe jeygol ɓe malaikaji denoji jeygol ɗi namdoɓe alam ya'tikum nazirun beele jertinowo arano e moɗon ha ummorade Allah jeertino won ɗeɗo lefte ha ene haɗa on nadde jeygol beele on arano e mon ɗaluɓe jaaboɓe ɓe bala aha kay kad ja'ana nazirun arino amen jeertinoɓe kono fakazzabana min penni koɓe kaali ko wo qulna min mbi ma nazzala Allah kay jippinani min shay'in e hunde min mbiɓe in antum wonani onon illa fi dalalin kabir so wona onon goni e majjere ko e majjere gonɗon ko ɗum adi on wadde wiyama ene jentila kaɗo haala in antum illa fi dalalin kabir taw ko malaikaji ɗi e koyemumen mbiɓa noon ina akhbaru bi takdhibi sahande hefre ɓe mbi pennima ene jentila taw ko kamɓe mbi noon wa an yakuna min kalamil kuffari lin nadri ene jentila kadi taw ko kamɓe hefre ɓe eɓe kalda e koye mabɓe ɓe mbi antum wonano onon ndeke eko gonnoɗon e dow mum illa fi dalalin kabir hefere ɓene kalda e koye mumen wa qalu kamɓe hefereɓe ɓe mbito jahannam law kunna nasma'u so tawi min nani natinoma emin nanano nanɗe pamgol so emin pamanno aw na'qilu walla so tawi emin joguino haqqillaji miijo goɗɗo ma kunna min latatonoko fi ashabi sa'ir ko inatoɓe jeygol min jeyete ay kefeero irrima ɗo ko kangaɗo wonnode ka ndeke kefeero wiyetake ene ƴoƴi an biɗo kefeero ne ƴoƴi ko a woni kangal ene ƴoƴi rewata ko Allah kefeero wiyete kene seeɗi keɓe pewnata ordinateur uji ko keɓe pewnata portable ko keɓe pewnata autoji ko keɓe pewnata avion ngaji ko wona ƴoƴƴe ala ko sebde wiyete kefeere wiyete kene seeɗi so neɗɗo ƴeƴi rewat Allah mo rewani Allah wiyetake ko ƴeƴi wiyete kangaɗo coɓ mo anda ko waɗata ɗum woni kamɓe ɓe girri keɓe hagaɗo ɓe gonnode ke ɓe mbi law kunna so min laatinoma to aduna nasma'u emin nananno nanɗe jabgol pamgol aw na'qilu walla emin joguino haqqillaji miijogol ma kunna min laatotonoko fi ashabi koye wondiɓe as-sa'iri ngol ɗo jeygol Allah wi fa atarafu yew ɓe qirrima bakkatuji aywa fa atarafu bi dambihi ɓe qirrima bakkatuji mabɓe holɗum kono nafoore ala hen suruqan goɗɗal wodani li ashabi as-sa'iri wonande jomiraɓe jeygol fawdan lahum an rahmatillah inna alladhina yakhshawna rabbahum ɓen ɓe ganduɗa ene kuli jowmumen bil ghaibi e birnal ene kuli Allah taw jiyani haydara ene ɗofti Allah taw jiyani haydara andi ɓe kam so tawi peeñi e yimɓe ɓurata kulɗo Allah ala ko yi kulɗo Allah mo ala mo yi o so naati nder suudu kañum goto huli Allah toon ndeka so yalti boolo ɓuura hulde Allah neɗɗo no hula Allah boowal taw hulani Allah nder kono kala nde neɗɗo huli Allah nder hulan Allah boowal lahum ene woodani ɓen kam maghfiratun kafarangal wa ajrun e jobdi kabirun mawdi efere ɓe mbino eɓe kaala eɓe ñoha eɓe ñoha ɓe mbi ngareño hen ngareño hen ma taw hada Allah o nandi hada jeyɗo asaman o nandi ngari ñumbuɗe kalɗe sese guilo nanaɗe Allah wi wa asirru
so on jiɗi cuuɗe qawlakum konngol mum a wijharu bihi so yiɗi peñine so on cuuɗi mboɗa nana so on peñini mboɗa nana ayyo mon innahu sabu Allah alimun ko ganduɗo bi dati suuri ko wone becce ganduɗo ko wone ɓernde fa kayfa bima naɗaltum bihi ko kalɗa koko e haalatake ganduɗo ko wone ɓernde ma ko miijiɗa a haalaki ni sa a haaɗi ka e on kam haalatake andi aya o mbiɗen ciyarti ko hefenet ɗum woni aya o sababu muɗum annal mushrikina qala ba'duhum li ba'd joga mabɓe gone wiiɗo yoga asirru qawlakum la yasma'ukum ilaha muhammad cuuɗe konngol mon haɗe Allah muhammad o nande ko kalaton Allah wi asirru qawlakum awi jaru bihi son jiɗi cuuɗo son jiɗi peññino innahu alimun bi dhati sudur ala ko noon ya'lamu Allah ni ne andi man khalaqa ko tagi aha Allah ne andi ko tagi o huwa allatifu kanko woni newiɗo e gandal makko alkhabiru kumpiti faame ala ya'lamu man khalaq bele Allah anda ala ya'lamu bele o anda man khalaqa ko tagi o anda ɗum sabu huwa kanko Allah allatifu kanko woni newiɗo e gandal makko alkhabiru kumpitiɗo woni ala ya'lamu man khalaq mbele kanko Allah ko anda yantafi istifham inkari fa huwa nafyun lin nafi mbele Allah kam anda ko tagi ya mun ko haka man والذي كان كون أن جعل لكم الأرض بدن الليل ذلولا ko eltadi adayha hen beliri ala fatako allawi famsu jehe fi manakibiha e bangeji leydi allawi wakulu nyame min rizqihi e arziki Allah ko ilayhi ko fewde Allah annusuru woni duttugol ummarade e gabriji woni masalan chattugol ko ilayhi nusur o wi ka goko goto wi qataratu an abil jald وي أن الأرض 24,000 فرسخ وي أدنى أوليد دي فوف وجناج نوغاس إني فرسخ بالي بهن وجناج سبوين كو بالي بغوني هن وجناج جيرتي كيدي دي ايوا مثلا كو رومي ينكو بغوني هن فرسنا بك وجناج تاتي ارا بيبك وجنره تن غوني هن هاودي نوغاس ايوا اني وجنره فرسخ وني أدنى الله woni noon anani allawi amintum walla amintum mbele on kooloto man fi samaa'i e on gonɗo e asaman hattan mum e doole mum oɗon kooli an yahsifa bikumul arda nde on monnirta on leydi ndi mbele onon wonɓe ɗo e leydi heɓe oɗon kooli gonɗo dow asaman e yamirta mo ene yoola on e leydi joolo ɗon maayon fa ida hiya jiya leydi ndi tamuru edi dilla edi ɓamto dow mon tan ha maayo am amintum walla on kooloto man fi samaa'i mo ganduɗa ene asaman wona kanko gone wona kanko Allah woni asaman de ko hattan makko e laamu makko woni asaman am amintum bele on kooloto man fi samaa'i mo ganduɗa ene asaman hattan mum ene asaman doole mum oɗon kooli an yursila ne neldata aleykum e mon hasiban kaaje wara on oɗon kooli de to koole de
Allah wi fasata'lamuna mo on gandu so on jiwi lette kayfa nadiri holno latori jirtinkuɗon mbele ko gonga walla wana gon wala gar kazzaba alladhina wallahi fennino ben min qablihim adiɓe ɓe leƴƴi fa kayfa kana ƴewno latori nakiri jeddugoɗon ne kalkirno ƴewno kalkiri ɗum awalam yaraw mbele ɓe jiyani ila ɗayri fewde diwe fawqahum gonɗe dow maɓɓe ne mbeya safatin ene berti bibje mumen wa yaqbidna ene tama bibje ɗe ene berta ene tama Allah wi seɗe berti e seɗe tami pop ma yumsikuhunna jaggani iton illa arrahmanu so wona hattan Allah ay hunde nangaɗi to sona hattan Allah so tawi abiyomu wi wey heɓuy dow ay dara jaggani sona hattan Allah so ñande hattan Allah yalti en fof tan abiyomu ma leydi innahu Allah bi kulli shay'in kala hude yahude basirun ko jiyo Allah wi amman hada alladhi holi on mo ganduɗa huwa kañum jundulla ko woni ballowo on mo ene walla on hol ballowo mo ene walla on yansurukum huwa jundullakum ballowo on hol on ballowo on yansurukum mo ene walla on min duni rrahmani ko wona Allah hol kaɗanowo on lefte taw wona Allah oɗon jogi la nasira lakum enel kafiruna wonani hefereɓe illa fi gururin so wona koye compte seyɗani tan wonde lefte garata amman hada alladhi walla holi on yarzuqukum mo ene arziqina on in amsaka so tawi Allah nangi rizqahu arziqe mum so Allah addani toɓo hol garziqina on la razika lakum ghayrahu on ngala garziqina ko wona Allah bal ɗaccuni lajju on donima fi utuwine mawni kinare wonu fuurin e dogde gonga afa man yamshi mukibban holi o seyati on mo ene yaha ene hippi ala wajhihi e yeso mum mo ene yara yeso mum hoore ne junnita ene yara hoore koyɗe ne koyni dow jarowo hoore yati oɗo ahada beele oɗo ɓuri fewde amman yamshi walla ɓuri fewde komo ene yaha sawiyan ene fotodiri ala siradine lawol mustaqimin poccugo jarowo koyɗe ene darni koyɗe mum ne yaha e jarowo hoore hoto hen ɓurɗo fewde jarowo koyɗe de wadde julɗe kefere gona goto قل هو الذي هولي أم قل وي هو الذي أنني هو الذي أنشأكم كان كوني أن تقضوا أن وجعل لكم السمع وودني أن ننت والأبصار إجت والأفئدة إبرد قليلا فمدين ما هاورو فمدين هاورو ما هاورو فمدين تشكرونكم من تتو ene famɗi ko mantuɗon ko Allah tagi on ko tagani on ko ene famɗi ko mantuɗon qul huwa alladhi zara'akum wi kanko woni tagɗo on fil ardi e leydi ko ilayhi ko fewde makko tuhsharuna dutteɗon hasboade wa yaquluna anani kamɓe hefereɓe ɓe mbiyana julɓeɓe mata hadha al wa'du ndeɗo fodore ummital holde in kuntum sadiqina ɓayde on laatima oɗon gonɗi qul wiɓe innamal ilmu ay gandal arde darga indallahi koto Allah ko innama ana aymin nazirun komi jertinomo binu peññinɓe jertingol falamma ra'awhu nde ɓe jii lefte ɗe caggal mobru zulfatan ene mallina si'at qawlina wujuhu jeese alladina no ɓeet kafaru ɓe ganduɗa ene yeddunoɓe ɓe jeese mbi kuro nde masalan mobru ndu gasi darga dari hankandi ñawore waɗi wiya pokkite ɓe jii lefte ɗe jeese mbi kuro si'at wujuhu lladi ɓawli jeese ɓen kafaru ɓe ganduɗa ko yeddu waqila wiyanaɓe malaikaji denoji jeygol ɗi mbi haza ɗe lefte allazi ko ɗe kuntum bihi ɗe laatino ɗum taddauna oɗon nodda yo ara mbiɗon on ummitintaki gasi qul wiɓe ara aytum kalane kam in ahlakani allahu so tawi Allah halki kam min mi maayi wa man mayi e julɓe ɓe gondumi ɓe pop Allah halki min aw rahimana walla so tawi Allah yurmimama min woppi min leptani min onon kam faman yujirul kafirin hol danɗo o kefere min adabin e lepta alimin mulde jawabu mum ko hay goto قل وي هو الرحمن كان كوني الله آمنا به من كم من قومهم وعليه كويما توكلنا من بكري الله وي فستعلمون مؤن غند سون جيلت
man huwa holi or mo ganduɗa fi dalalin gonɗo e majjere mo bini feeñde nelaɗo Allah wiɓe so tawi on jiileto mo on gandu hoole men ɓurɗo wonde e gonga e hol ɓurɗo wonde e fenade beele ko minen walla ko onon kul wiɓe ara aytum kalane kam in asbaha ko so tawi wattini ma'ukum ndiyam mon ɗam ɗo ɗam jaratan ɗam e calli mon jaraton ɗi so wattindi gawran eɗi ɓeeɓi ɗi natte leydi ndi ndiyam hay toɓɓel ndiyam ala e leydi he faman yetikum bima in holi on mo ene addana on bima in ndiyam ma inin kewɗam wal gaddano on so ndiyam mon ɗam ɓeeɓi wal gaddano on ndiyam oɗon jogui gadda o la yati bihi illa Allah ta'ala addata ɗum so wona Allah jonon fa kayfa tunkiruna holno jebdirton an yaba'asakum wonde omo wawi ummitinte ɗum tagi o yustahabu ene yiɗa an yaqula al-qari'u kala jangowo so ari ha faman ya'tikum bima'in ma'in yowi Allahu rabbul alamin Allah jeyɗo binde o kama fil hadith وتليت هذه الآية أودو آية درستاب عند بعض المتجبرين لو يوغا إهداب دي الله هدي إن توانون آية أو جنگتين on wi تأتي به الفؤوس ستوي الله بيمن ديمم من غد جنب والمآويل بيكوج من غسا من غد ديم هيدر so ya naw ndema ko jeew nde o wi non fa dhahaba ma'u aynihi tan diyam gita makko yeeki so wubi yo ƴeew gaddo wat faman yatiku bima in ma'in Allah nawi ndiyam gite makko o wumi joni yo ƴeew wana wino ko pikku yo pikku gite ɗe o ƴeew nde o ma yallaw نعوذ بالله من الجراءة على الله إذن مولي الله يسوس دي الله يسوس دي آية الله سورة نون سموار نيكو نون دي ويته مكية 52 ولا 52 آية وشابان جوي دي آية بعض السيري والأخبار جوبنا السيراج خبروج لما خلق الله الأرض وفسقها 7 أرضين ده الله تجي ليدي دي وديني ليدي لجيدي بعث من تحت الأرض ملكا الله نريد لس الأرض ملكا فهبط إلى الأرض وتلي إليه حتى دخل الأرضين 7 حتى دبرها هاوناتي هاويتي ليدي لجيدي وتونجي ليدي دي ودينو فانتو بينغ تارو هودني تان ده الله تجي ليدي لجيدي دي ويتي ملكا الأرض تو تلي كويدي ممجي هانجيدي دي fengirno nangirno leydi ndi ponto nangirta ɓalal ni joni on kanko malayka o fengi leydi ndi falam yakun li gadamay ha mawdi o qarari koyɗe ɗen donkiɗo dari Allah jippini to firdawsi sawran aljanna biyeteɗo firdawsi Allah itti toon ngaari gotiri ngaari ndi 40 alfa qarni ko 4 ujunere Allah wa 40 alfa qa'imatin e 4 ujunere masalan koyngal wa ja'ala qarara qadamal malaki ala sanamihi koyɗe masalan malayka o fawe dow ƴugere ngaari ndi ko heddi ko man Allah boni lingara falam tastaqirra qadamahu koyɗe ɗen donki darade ƴugere nde kanko maleko Allah nangi yaqutat khadra kange bulajo min a'la darajatil firdaus to buri tawde darajuji kange fir aljanna firdaus ghilzuha masiratu 500 sanatin hayrene kange de tekkendi mum ene yarane dubi temedde joyi men kelde kange firde tekkendi mayrata sadi yidi taccude de temedde joyi hitane jahata o ƴetti masalan men kelde de kange o fawi dum e dow juugere ngaari ndi tuggudir juugere do fewdi no piran dari don فاستقر عليها قيد دريها وقرون ذلك خارجة من أقدار الأرض قال لي مثلا أنا ندي نغاري دي أنا يلتي دوليتي ومن خارها في البحر كين ده غود كين ده باوي كو جيج فهو يتنفس كل يوم نفسا قال نيلوم انا فوفا غوتو فاذا تنفس مد البحر ستوي اتري فوفا غوتا جا جيجو بيدو ولا بيرس بيدو بيرس woni geejo yaha hakkundo e jeere sa yehi hedde geeƴe foni jeeɗu sendu fofti fofangma tan geejo kadi rutto kala gonɗo sara Dakar gonɗo Dakar sara geeƴ ene yeeɗu yala fo jeeya geeƴ ɓeydo haɓo jeeya rutto ko fofanko tawi ko yiɗi foofi joni falam yakul liqa'imi sawri qararu ngaari ndi koyɗe ɗe donkiɗo dari
فخلق الله صخرة الله تجي هاير ووتر كغلز سبع سماوات فد تكيني أسمانو جيدي فد تكيني ليلة جيدي هاير نين فوتي تكوي جونون كويد انغاري دي فاستا قرر قبائم الثوري ايوا مثلا كويد انغاري دي ندري وهي الصخرة التي قال لقمان لابنه فتكون في صخرة اي هاير دي لقمان ينو بيم دي كون دي دون هاير وون فلم يكن للصخرة مستقر هاير دي رونكي دو دري فخلق الله تعالى نونا الله تغليم وهو الهوت العظيم ونليغال منغال فبدا الصخرة على ظهره يتي هاير دي فوي باندو مثلا هني دي كيتي ليغو غوتا وسائر جسدي خالين كو هدي كو على كو ميمي دو هايدا تكيني اسمانوجي جيدي تكيني ليدل جيدي ودا كاجال غوتال فوا كيتي ليغ او كيتي كيتان كاجال ngal fawi ko heddi ko ay rememani ko di limu nana bonade yow naw ko yow daw subalbe dañi do mayde wal hutu ala al bahri lingu woni koy maayo wal bahru ala matni rihi maayo ngo woni koy dow keeci masalan hendu wal rihu ala al qudrati hendu ndu koy hattan Allah qila kullu dunya bima alayha harfa aduna e ko woni mum fof ko bangeji di qala lahal jabbaru subhanahu wa ta'ala wa tanazzaha Allah mo senade wodani masalan cenido bawdo modjo o wi leydi ndi koni won tan fa kana leydi woni Allahu akbar Allah wi nun Allahu a'lamu bi muradihi so en jari gol kongol wal qalami mi wondri kudol badan tarikal kudol bindowol ko woni e ko jogol wonoyde wa ma yasturuna e ko malaikaji ni binda ma anta wanani an muhammad bi ni'mati rabbika e ni'ma jome bi majnunin ada woni kangar awana kangar wa inna laka wadan ma la ajran jobdi ghayra mamnunin di wana tajud wa innaka alla ala khuluqin hada dine mo ganda azimin maut fasatubsiru mayi kambe na wuysiru be jiya bi ayyukumul maftunu wala mon kangal be andu bele ko an walla wana an inna rabbaka jon wa kanko de a'lamu kanko buri andu bi man dalla mo ganda on majjuda an sabilihi gadine o wa kanko alla a'lamu kanko buri andude bil muhtadina e fewobe alla wi kanyum buri andude dum non fala tudi ilmu kazibi faro dofto fennube waddu be jidi kambe be do hefere lawtidi hinu hanino anewima ayudihinuna bene wono mabbe jinno ko gona newido bene wono ma kono an hoto wadande dum wala tudi hoto dofto kullu halafin kala gondowo gondole penal kewdo wonde fenade mahilin mo ganduda ko koydo hammazin nyohowo gaybinowo yimbe tan masha in kewdo yaade binamimin ene sastina kewdo yaade ene rendina yimbe manna in kewdo hadde lil khayri modya mutadin toñowo asimin kewdo bakka utullin mawdo dote baada zalika so deedo sifaji fof benni zanimin ko deeda do ala bamma ko to dofto on baado ni o ko to dofto kewdo wondirde fenade mahinin koydo hammazin biñowo mo ganda ene biñana ay biniriyimbe hunuko ando jom biñita bado wonon gay biniro yimbe hunuko masa'in jahowo bina min sabu saskint ene rendina yimbe manna'in lil khair kewdo hadde jam kala mojjere na hada yimbe wadde wadata yamirta yo wade muutadin kewdo tonje asimin kewdo bakkar utullin mawdo dote baada zalika so de gede fo benni zanimin ala bamma on mo de rasul sallallahu alaihi wasallam de o halata dum do de kefero goto kudaado nen wonno don ene we Walid ibn al-Mughirata ko on don Allah sifato kono de o haali de Allah haali haala kande kanko ma andi dum hoore makko kono heddibe be paamani o hedi haala ka ha gasi o fati galle makko o tawi yummakko do jodi o wi yummakko kala nami gogo walla mi rema dane ma
yumma ko holdum o wi Muhammadu Allah makko o sifiima e am sifima sifaji jeenay kanji fof mboɗa andi ɗi sona hen goto ko wi ko fof mbeɗa andi ko min to tumayra mbiyama janggo yo mofta janggo so Allah jogui ko wi fof ko mbaɗa andi ko gonga kono hen goto noon wona gonga hen goto mbaɗa andi wona gonga kalanami noon so tawi gonga bisimi so wona gonga mi yoɓoma yumraɗo wiyol ɗum o wi komi deeɗaɗo o yi tawi ko Allah de tawi ko Allah de ko noon bamma ene jogui jawdi nde wonno kanko ko jontanoɗo e Makka kala Makka batu mbaɗowo galle makko waɗata kala batu mbaɗowo tawe kala ko watte e fewjete omo tawe ɗinde ko ɓe ganda ala baba ande kam sone ala baba ala martaba joni yumraɗo wi bamma ko jontare wuuri he wonno te kadi ko joom jawdi te o wona gorko gandumi so maayi jawdi ndi bonat gayna ko bamma gueloɗi ɗe wonno ɗon min jiidiri hen dañaɗa mbiɗumi ko deɗani laaɓa tawi ko Allah laaɓidima to eyyi ko ñande hen o andi o wonani dekete o deƴƴi noon pour o sutura tan o deƴƴi nde wonno Allah wiyani kaari tan deƴƴiri noon Allah wi mi ɗacciranimo noon mi ɗacciranimo noon Allah wi holko murtinimo an kana pourtan o laatima zamaɗin ko joom jawdi wo banina omo jogui ɓiɓɓe wiyama omo jogui mama ɓiɓɓe sappo worɓe ida tutla alayhi ayatuna so tawi dursitama mako qur'ana amen qala o wiya asadiru ko penale al awwalina adinoɓe tan Allah wi on donki famde mo ɓe mbi min pamani o wi sa nasimuhu mami jalmo alal khurdumi e dow hinere o mami jalmo e dow hinere sa nasimuhu mami jalmo alal khurdumi e hinere taade on donki famde mo ha mami mo jal omo andi ɗum koye hoore makko nani sanasimu o watti buumade ɓuuri haade wodde kawɗo makko taƴa hinere makko waɗa bal ñande walde badri woode juɗɓe heen taƴa hinande o andi ko kanko anda ko kanko wonno ndeka sanasimu alal khur ba imaɗo o yeeyi yamin tottamo ordinational wala waladu ando fi aljanna de deeda nata bi deeda nata bi deeda dum nata hadi zeyi no mo jan kam allawi inna minan balawnahum min jarribi ma makkanaɓe min jarribo amame ɓe kokke heege kama balawna hono no min jarriborino ashabal jannati jomiraɓe guesa en ido aga samu tuma de ɓe ngoodi ɓe mbi la yasri munna hama ɓe coñ guesa ba musbihina sahande ɓe fini subaka ɓe taƴ ɗum andi wiyama ko ɓeɗone ko joom guesa en ba mabɓe so tawi coñal yonti watta ko jeynowo yeyne wuure he hande mboɗo dawri coñal miskineɓe fof yo ngal kala ko hendu liɓi ko miskineɓe jeeyi kala ko neɗɗo soñi diwi ko miskineɓe jeeyi ɗum babiraɗo wiyatno inde babiraɗo o mayde noon woppiɓe keɓe tata ɓe mbi enen noon sen mbi eɗen mbaɗa ko baba waɗanno ko en kawrani hen saabu kala ko hendu liɓi yo miskineɓe naw kala ko coñɗen diwɗe yo miskineɓe naw nden sirani mbaɗe feere tan jehen coñin taw hay goto sinani ɓe gooni noon ay ɓe gooni ɗum woni noon lasir munnaha musbihir wala stasnuna nde ɓe gondata nde ɓe ittitina ɓe mbiyani so Allah jaaɓi faɗafa alayha wangi e guesa ba ɗa'ifun bangotoɗo min rabbi ko ummarade joome o hum na'imuna eɓe ɗani joni noon Allah nde ɓe kaali ka haala Allah ɗacci ha jamma tan wurte guesa he jeygol duppi guesa ba haɓa laaɓi fa asbahat to wattidi kassarimi no jamma niɓɓoni ba ɓawli ba wi korom ba wonto ƴulɓere joni noon eɓe ɗani jamma weeti subaka ɓe yiɗɓe yaade soñoyde fatana daw ɓe ɓaaƴodiri
ɓe ɓaaƴondiri musbihina saha pinal suɓaka olde ɓe ɓaaƴondiri mbi anirdu ndewe ala harsikum to ngesa mon in kuntum sarigimina tawde kon soñoyoɓe tawde kon taƴoɓe ngesa ba mbaɗe feere ndawon law o hum yata khafan ɗalaguɓe jeehi o hum kamɓe yata khafatune ɓe cuuɗodira o rewa ɗo o rewa ga ɓe mbasi yadude haɗi wiyede koye coñal ɓe goni o rewa ga feewi hedde banggue camaraɓe o rewi ga feewi hedde banggue mbiyeɗ o rewi ga feewi hedde banggue sincu pour hade maɓe yindirde holko ɓe mbaɗiri noon allah yadkhulanna hal yawma aleykum ɓe mbi hade nadde e moɗon hande miskino hade miskino nadde gesa ba wa gadaw ɓe ndawi ala hardin e hadde miskineɓe qadirina eɓe cikki eɓe kattani ɗum eɓe cikki hattande hadde miskineɓe eɓe ndawi e sikkude hattande hadde miskineɓe nde ɓe jeehi ɗum woni wa gadaw ɓe ndawi ala hardin e hadde miskineɓe wonde qadirina eɓe cikki keɓe hattande nde ɓe jeehi falamma ra'aw ha nde ɓe jii ngesa ba eɓe ɓawli eɓe wi kurum qaalu ɓe mbi inna la dalluna enen ke en majjuɓe de enen de en jiitali lawol enen ke en majjuɓe de wona ba ngesa woni ngesa ba inna la dallun qaalu falamma ra'aw ha nde ɓe jii ngesa ba ene ɓawli ne wi kurum qaalu ɓe mbi innano minen kay la dalluna walla innano enen kay la dalluna ko en majjuɓe ba wanaga wona ba woni ngesa men de ken majjuɓe lawol ɓe ƴeewi ha fati ɓe jii ladal ngal ɓe jii kooce ɗe ɓe mbi o ko baade babi bal ɗaccu kay enen kay ngesa men tigi bal ɗaccu kay enen nahanu enen kay mahrumune ke en haɗaɓe tan ko mbino ɗe eɗen gamba miskineɓe hoɗum addane haɗede bangesa qala awsaduhum ɓurɗo ɓe moƴƴude o wi alam aqul lakum beele min mi wiyano on lawla tusabbihuna ko haɗi cubihi noon to Allah tuba noon Allah mi wiyano yon cubihin yon mbiɗon ko qaalu ɓe mbi subhana rabbina senade wodani joomi men innano enen kay kunna en laatima zalimina ko en toon fa aqbala ba'duhum huccidiri yoga maɓɓe ala ba'dina yoga yata laawa munen e ñigodira qaalu ɓe mbi yaha waylana halkare kay wodani min innano enen kay kunna ɗaaqina halkare kay wodani en innano enen kunna en laatima ɗaaqina ke en bewɓe asa rabbuna yama joomi amen an yubaddilana o wossitano min hayran minha ko ɓuuri moƴƴude e ngesa ba o wossitano en innano enen kay ila rabbina fewde joomen kay raqibuna ko en reerɗuɓe enen nderɗe moƴƴere liyaqbala tawbatana beele o jaɓa tuubu ɓen wa yarudda alayna hayran min jannatina o rutta e meɗen ko ɓuuri moƴƴude e ngesa men ba ruya annahum abdalu hayran minha wiyama noon ubdilu hayran minha habarama ɓe lomtinanama ko ɓuuri moƴƴude e ngesa ba ɓe lomtinanama ɗum kadhalika ni dey Allah wi ni al azabu o wi ni woni lepte wonande lundiɗo yamirore Allah kala lundiɗo yamirore ko ni woni lepte mum wala azabul akhirati ay lepte l'akhira akbaru ɓuuri mawnude e lepte aduna law kanu soɓe laatinoma ya'lamuna ɓe gandi so lepte aduna ɗe no mbayni lepte l'akhira ɗe ɓuuri bonde ونزل آية قرأوا تبقى لما قالوا إن بعثنا نعدا أفضل منكم بمين ستوي من أمتنا ما من دوكة كوري مجد أكون دوكة أنكو تبينون الذي إن للمتقين أنا وادني هل بالله عند ربهم تجومن جنات النعيم الجنة جنيمي أفنجعل المسلمين الذي من بدن جلب به كالمجرمين نبندج من كار جلب به ومن دوك بندج ديكو من دوك جلب به الذي بتادو ما لكم كهبي أن جاوتا كيف تحكمون كنياوتا دي نياوات بند أم أتني لكم كتاب أنا وادني أن ما تو دفتر جبنا فيه أمم تدرسون دي أولن جنگ فيه تدرسون فيه أولن جنگ هن وند إن لكم أنا وادنون فيه تون لما تخيرون كتشوه
am ɗaccuni lakum matana waɗana aymanun ahadiji aleyna e dow amen balighatun ɗi ganduɗa ko kooli ila yawmi alqiyamati ha ñalawma dar inna lakum ene woodani on wonde lama tahkumuna ko ñawanton koye mon salhum namdoɓe ayyuhum bi dhalika hol fo e maɓɓe ɗum zaimun mo ene ganduɗa ko kañum woni zaimu woni defiɗo hol defiɗo ɗum am ɗaccuni lahum ene woodaniɓe mataw ene ɗo maɓɓe ɗo suraka dendugol aha mata ɓe jogui rendidiɓe ɓe ganduɗa ene kawra e maɓɓe e ngol ɗon konngol ene defaniɓe ɗum fal yatu yoɓe anani fal yatu bi shurakaihim yoɓe gaddu rendidiɓe maɓɓe defaniɓe ɓe in kanu sadiqina ɓayde ɓe laatime eɓe gongi yawma yuksafu ñalawma mo ganduɗa ene hunca an saaqin ga korla ñalawma yawmal qiyamati yawma yuksafu an saaqin ñalawma yawmal qiyamati jangi ɗum alam ahad ilaykum wamtazu yawma ayyuhal mujrimuna ko ɗum tan ñande hen o yuda'awna kamɓe hefere ɓe walla nafiqe ɓe nodde ila sujudi fewde sujudi imtihanan li imanim e jarri farade limanago maɓɓe kono noon fala yastadi'una ɓe kattanta kasiru zuhuruhum ɗabagan keteji ɗe mbayno ombode pawi hen ni khashi'atan ene ñorguili ene mbiyata ene ananide ene elti walla mbiya ene hoyi absaruhum gite maɓɓe tarhaquhum ene meewo e maɓɓe ene mbiyata ene naata e maɓɓe zillatun ko wiyete koyar sabu wagara kanuɓe laatinoma yuda awna eɓe noddetenota aduna ila sujudi fewde sujudi te wal haalu wohum salimuna on saaha yo kisi on saaha eɓe gondani haydara en mbiya nun juuleɓe colo juuɗe allah wi fazarni woppidam wa man yukazzibu e on pennuɗo bi hada al hadisi e oɗo qur'an nde ɗo yewtere pennuɗo qur'an woppida men muta woppida men fazarni wa man yukazzibu bi hada al hadisi anani wa man yukazzibu bi hada al hadisi wondude e nde yewtere famide nde a faami bisimillahi allah wi sanastadrijuhum ami nangirɓe seeɗa seeɗa min hayso la ya'lamuna de ɓe gandata o umli lahum mi muñanaɓe inna kaydi ay feeram noon matinun ne tiiɗi somi nangiɓe ala ɓoccitgol ala de am ɗaccuni tasaluhum mataw an mouhammad aɗa ñaagoɓe ko kalantaɓe ko ajran jobdi fa hum kamɓe min maghramin e yobde nde musqaluna eɓe teddino mataw muuse mabɓe ko koɓe jaɓata ko ɗum haɗi ɓe gonɗinde am ɗaccuni mataw indahumul ghaib eɓe jogui birnal to lawhul mahfuz eɓe binda ton keɓe jiɗi fa hum yaktubuna eɓe binda ton keɓe kalata ko fasbir muñ li hukmi rabbika wonande ñawore joomi an Allah ñawire mabɓe fof wala takun hoto laato an mouhammad ka sahibil huuti aɗa wona wayno joyɗo liingu o wanna sekirno ene heñulno hon annabi yunus id naada rabbahu tumande o noddi joom makko o huwa makka humun omo motti tikkere e reedu liingu lawla an tadarakahu sanno tan wona allah heɓɓitorimo ni'matun ni'ma min rabbihi ummorade e joom makko lanubida bil ara'ima o weddeto e karaji o huwa mazmumun omo addi ko ñiŋa lakinnahu noon rahimahu allah noon yurmamum fajatabahu rabbuhu joom makko jaabi anani labimo e annabaako fa ja'alahu allah waɗimo min as-salihina koye moƴƴuɓe o jeeya fa in yakadu alladhina kafaru la yasbiqunaka bi absarihim oɗo aya o wi o jippi falaysa almuradu annahum yusibunahu bi a'yunihim andi kamɓe hefere ɓe puttina nelaɗo allah gite pour mbete gite ɗe ñaama nelaɗo allah allah wi noon falaysa almuradu annahum yusibuna bi a'yunihim wona eɓe memnama gite mabɓe de kama yusibul a'yunu bi aynihi ma yujibuhu ala wa innama almuradu annahum yanzuruna ilayhi nadaran shadidan bil adawati wal baghdai eɓe darde nelaɗo allah darde mettude sattude darde gangu darde tikkere wa hada ma masal mufassiru alayhi wa qila won wiɓe ali ala aradu an yusibuhu bil ayni wiyama ni keɓe daratama ko ɓe jiiɗi ko nangirde mo yitere nde fa nadara ilayhim qawmun min qurayshin won hefereɓe quraychiyankoɓe ananide ɓe ganduɗa ko mujarrabatu isabatihim ɓe ganduɗa ko sukuñaɓe gandira enen mbiyata cukuña andiraɓe cukuñako ɓen ɗon ko ɗum gandirano ɓen daari nelaɗo allah fa asamahu llahu wa hamahu allah renimo min a'yunihim e gite men falam tu'sar fihi
gite den donki battinde makko kanko ne la Allah yi fanazala wa zakara al ulama wa anna al aila kanat fi bani asad min al arab arabe fulbe en biya bani asad en be don e wadno leñol goton tan ko sukunya yarobe jijam on be yarobe jijam anani wa kana idha arada ahadun minhum satawi gote mabbe yidi an yusiba ahadan fi nafsihi aw malihi ju'a nafsuhu salasata ayyamin wiyama so gote mabbe yidi nangude neddo nangira dum yitere mum tan heydina yitere le heydina hoore mu wasa nyamde fodde bagga tati so nyamani so tawi o yi neddo summa yata'arradu lil ma'yun mo yidi darde o falo dum aw malahu walla yidi ko bonnude jawdi fa yaqulu ma ra'aytu aqwa minhu ko ngal butti so wi non tan neddo o may wala asja ko mi meeda yidi burdo wonde jama wala akbar mi meeda yidi burdo do mawnude wala ahsana mi meeda yidi burdo do masalan yodde tan fa ya hali ko on halko al ma'yun mo wi non mo ndari o tan may jol fu be no bieta sukunya dem sellele safabe bieta enen biete ko sukunya ay fara tubu ko en jogi bieta ko dum hulbinori wiide be wiide sukunya alande hulbinori ko dum kala leñol en jogi no wieta ndeke wadde hay so be ngoda ko wonko bawli hen kam kala leñol en jogi no wieta sukunya hal pulayo ko sukunya jol fu ko dem aywa tubak en jogi be X11 aywa heddibe be sellele safal heddibe en jogi no wieta ndeke be ngoy sira بسم الله وهذه الآية أودو آية نون تنفع أودو آية أمنافع ونند مسكون ينن أفهم أنا نمور جاي إذا جاب دم سو جاب دم بنين بندل كي آية بيرك دفع جن واو wani non tanfa'u kitabata wa qira'atan lil ma'yuni sa jangi enen nafa sa windi nafa so neddo o nangama dum tan so wiyama ko balebe tan tay ko don laabi ko ben nangimo tan sa jangi ay tuure makko ummo ya lawol makko sa windi ni mo talko bade bande makko gasi aya wa yakadu alladhina kafaru la yasbiqunaka bi absirihim lamma sami'u dhikra wa yaqulu innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin kasi so do dum hanata so jangi tuure makko nata denga dey mu jay so deme fo nga defaral talibe ñaw denga ko woni non tan fa kitabatan wa qira'atan bil ma'yun fala tadurru al ayun so jom wadi dum yita nangara dum hay so ko baru pada ala pat ala fani sa jangi ay tude yasmaran so won su goñi won ala wayama kulda fotan mona fanan to tudem woni non wa in yakadu alladhina kafaru وإن كون في يكاد الذين كفروا أن دبا بين هفربني لا يزلقونك أبدبا تاتين دما في أبصارهم كتمت بين دار ما يتر بند بل سدا حالا بل جنا ولا بكدا إليه لما سمعوا الذكر دبنني القرآن ويقولون بغنا ويد حاسداغال إنه أودو لمجنون كو كانغال بي أودو كو جنغر القرآن كو كانغال وما هو الذي وناني القرآن إلا ذكر سوانا كو وعظ للعالمين ونند بند يمبي جنج القرآن هانغ تايبو بسم الله الرحمن الرحيم